jamma waali e mon musidɓe fulɓe wimi mbimi e bimami radio kabaruji ariɗo hande jokkande en jewte men ko fati e hello tarika. hande noon so haaji gueno o nateten koye tarika leydi Gaabu to henne to Guinée Bissau. nde tawno noon bindanɗe ɗe guitteten ɗum ko e darti hono cimti hono historie ko adi foof eɗen poti famnude bandiraɓe ɓe ganda holko wiyete ko dartol walla holko wiyete ko historie. ko adi foof en calminiɗo journaliste Rabi Seydi to henne to Dakar. Rabi a salminama a sembinama kadi e golle ma aɗa wiye ya jokku golle jaara yeeso. eɗen gandi ko adi foof dartol hono tarika firti ko baɗe ɗe ganduɗa hoorema ko baɗe jawtude ɗum woni ko piiji ɓeɗiɗi. tarika noon fuɗɗoto ko he puɗɗagol teskuye ɗum woni lartinade walla lamtere. gasata ko he kattugol muɗum kadi ɗum woni fuɗɗoto ko ɗo teskuya fuɗɗi re'ata kala ko ɗo teskuya neɗɗo o re'i. kono paamen tan tarika hono dartol walla mbiya cimti ina fecci e gueɗe tati. gueɗel gadinel ngel ko tarika godal windere nde ɗum woni aduna o no ardini. gueɗel ɗimmel ngel bandiraɓe ko tarika teskuye puɗɗotoɗo he feerto neɗɗo o ɗum woni manditagol makko. tati ɓingel ko dartol leñol noon firtata ko godal puɗɗangal wona godal tawangal walla neɗɗankagu. ɗum firti ko godal golle e puɗɗal. godal maɗa an neɗɗo teskete ko he wemtere ko ɗon woni ɗo gollal dartol fuɗɗoto ko ɗon woni mbiɗen ɗo gollal tarika fuɗɗoto. ɗum noon musidɓe tedduɓe ena woodi hande bindanɗe dartiyankoje kewɗe kollirɗe baɗe kimmuɗe ɗe ɓiɓɓe fulɓe cinci ɗum woni ɗe ɓiɓɓe fulɓe mbaɗi e nder duunde Afrique no fotirno. gila he tafo tarika o mbiɗen ha e pine e dawrugol ko wiyete ko politique e nder dunde Afrique.
ina toon kadi hunde e bindande kollirɗe yoga e yakoraɓe fulɓe ko wayno Sékou Oumarou Tall, Ousmane Dan Fodio e Amadou Baba Tumbukoutou e Amadou Baba Ba ɗum woni Serigne Bamba Pullo e Alpha Yaya Diallo e ko nandi hen. ɓeɗo noon kalɗen koto wonno hare yarlitade hono jihadi moɓe banno ngam falade tubakoɓe e jimani mumen. kono ko teska ko teska heɗen bindanɗe gaddiɗe ko wasɗe ɗe hollirde darde fayodinde nde fulɓe kollirno to Fuladu gila to salade jimandi tubakoɓe ko wayno seremɓe haɓoriɓe salade pine tubankoɓe gila to jangguinde diine meɗen ha e wajade no mbaweten heddorade e aadaji meɗen e pine meɗen. ko wayno seremɓe men waliyaɓe meɗen hono Alhaji Ali Thiam to wonno diine to dawrugol to ko wayno Alpha Bakary Gidali e mo juuri to joni kaleten ko e worɓe daraniɓe dawrugol mbiɗen wona to diine to dawrugol to politique mbiɗen ko wayno Alpha Bakary Gidali e mo juuri e ko nandi e ɓen. sen jokkiɗo en pamat holno jirunoɗen darde halifaɓe mbaɗi gila to Alpha Bakary Gidali mbiɗen hay Alpha Molo Egge sellu ko yaada ha ɗo Munjuri Mbaalo e ko wona ɓen. sen garti noon e haalde tigi tigi leydi Gaaɓu ndi eɗen gummoro noon gila e jamanuji gadiɗi Gaaɓu nde tawno hoddiɓe men seɓɓe ɓe hono mandinkaɓe e mbawata wiide Gaaɓu ga kamɓe mbawa ɗum wiide ɓe mbiyata ko ka kamɓe ɓuranno ɗum wiide ko Kaaɓu ɗum firtani wonde ko leydi ndi ko Kaabu wiyeteno ala ko kamɓe ga kam ɗum ko Allah haɗiɓe ɗum ɓe mbawa wiide ga ɗum noon sa yiiɗi sa hawri e goto mabɓe mbiya ɗum yo wi ga wawa wiyatma ko ka nde wonno ga o ala e ɗemgal mabɓe ɗum hawnaki hersinaki ɗum taki inde Gaaɓu nde waɗa inɗe kewɗe won hen mbi Kaaɓu won hen mbi Xaabu ko wayno sarankulleɓe won hen gacci ɗum e inde muɗum nde ganduɗa ko noon tigui nde innira nde tawno ko fulɓe ginni ɗon ɓe mbi ɗum ko Gaaɓu ɗum woni ko Gaaɓuri nde tawno eɗen gandi on saaha Gaaɓu ko leydi ndi ko leydi ndi ganduɗa hoorema ko leydi hecciri ɗum woni leydi Gaaɓu Gaaɓuri ko ɗum taki ɓe ummade foroya kamɓe fulɓe ɓe gari ɓe jotti ɗon ɗo Gaaɓu nde tawno ko ɗon ɓuuri fulɓe gandira ko jawɗele mumen.